de fitanu joka nyam de ngasin holdo jonyete de fitanu joka nyam de ngasin holdo jonyete tawdo na babari warama aide saka yuma yecite wana bi bendan dam jawdi hala kan yite ya sari fa fara baru molete hande non eden do ene galle meden woni galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall taw ko arde hawridde e dum do ko ganda ko wiete ko levée de corps on mo ganda wiete Keesi Elimane Bousso ancien maire de Doumga Law goto mo ganden kadi ko biddo leñol gol darinodo e gurdam mum darani leñol gol no feewi wodi kay ko mo yiyani kono mo nanani mo ala Ceerno Almami min calminima e mi salmitima on odo betewe ko betewe mettudo ngati sabu dum jikki leñol yakari leñol su yehi walla neddo mo leñol gol fu andu non su yehi la sakka fi ha en musati ay Keesi wona fuutanke tan Keesi wona sénégalais tan Keesi wona africain tan Keesi ko universel parce que ko neddo culture ko neddo kadi boydo culture tetto honno haw anda hodi ton woni Belgique mi jetta témoignage yimbe dido walla tato be gandumi e de gandi tigri Keesi Bousso Malik Pati Sow ene douane commissaire Soufi daf très souvent suivi certains mako ene douane mais jita hen petit ka e Aliou en kala mo gandi nomi be mi non personnellement hay sum yani ko silam kanko wiye ko sehilam mbedo jebi dum sibelan kadi ko sehilam addi min do ko duwade e 12 de parce que foti douane dum foti doucede yo Allah yurmo mo yafomo yo Allah harnum aljanna question halum wa gasnedi e wona ko di grand théâtre ko tan mais koko wadi Belgique e Europe ko wawno sattude ni kadi ala fof mo wiyan ton bisimilla gona ceerno gona nalanke gona simple sénégalais wala simple africain Keesi nan uddude galle mum nan uddude becce mum kala dañjo kam so yida ko duusede ha ton minen ko e men sumin ngun koy jewdo no min no ton yara sona tan sunare mawde parce que mbeɗa andi ko wiyete ko mbarode lelima mbeɗa andi ñiwone lelima parce que kanko Keesi o omo darani aduna o fof wona fulɓe tan o darani ko leñol ngol fof o darani ko Sénégal naaɓe fof o darani ko Afrique naaɓe fof Keesi simi wimama université naaɓe ɓe goyi heccanki jamma ɓe goyi par ce que kanko yoɓata appartement ji kewɗi ko Keesi yoɓata location wona nguura mabɓe wona koltu mabɓe wona laaɓal mabɓe ndiyam ɗam e caabune ɗe fof waɗat fournir aɗani on kam si yalte aduna ganda ko sunare nde mawni kono noon yo Allah lomtin to fayto yo Allah ɓumno ƴiye makko yo Allah yombo liggey makko mbo liggi golle ɗo liggiɗe mawɗi ɗe yo Allah yombo ɗum min de Keesi o addi kam grand théâtre kanko nawi kam grand théâtre o nawi kam grand théâtre duuɓi sappo aɗa andi joguiɗomo duuɓi sappo suurma suuri ɓesgu ma suuri leñol ma suuri sehilaɓe ma on a wawa ɗum yobde a ciddat ɗum e Allah wawɗo joɓowo bawɗo yobde o tagowo nawowo mo ganduɗa hay go wawa hen hay hunde en gaccidi Allah yo Allah nawmo e ajjanaji mum ɓuuri towde kono enen fulɓe noon eɗen poti darade Keesi darde nde o darino nde heewani wawi ɗum darade Keesi gila Belgique ha e Dakar ha e Fouta Keesi darde mum nde ko wotere hay min mo ganduɗa o mbeɗa jeeya Fouta mbeɗa jeeya Casamance mbeɗa yaaha Gammu Keesi tottat kam bus tottami technicien ji ala fof ko heddanta kam ko mbimi fof ko ɗum Keesi waɗata ko namnimomo sona ko jogaki ko jogui fof o wadda fawat ɗum ko à ma disposition e disposition mo fawata kono noon mbeɗa duwono ɓesgu makko ngu yallah waɗi hen barke ko ɗacci ko yallah barkin ɗum liggey makko mbo liggi o yo yallah yoɓmo ɗum e ɓesgu makko Allah nawmo e aljannaji mum ɓurɗi towde mbeɗa jaalambo aduna o mbeɗa jaalambo koreji makko mbeɗa jaalambo hooram mbeɗa jaalambo leñol ngol fof yallah yurmomo yaafomo oɗo Keesi yani ko enen fof Keesi ko moƴƴo Keesi ko labɗoreeto premier am voyage jaadumi Oumou Sy caggal leydi
ko keesi jippimi Belgique min gummi Allemagne min pay Belgique min Mamadou Sega e Cillel ko keesi min jippi min ɓenni min pay Paris min gummiti to min garti hato makko ɗo nde min jippimo nde teddugal fof teddini min nden o nattan leydi ndi o ruttiti kadi duttitimi kadi jippitimomi keesi ko moƴƴo keesi ko labɗo reedu gara théâtre ɗo woni ɗo henna directeur gara théâtre ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof jiyen koye mumen ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof jiyen koye mumen o yañan ɗumen ha yaaji oɗo keesi o wiyete tan ko suddade leñol honko jaareɗen noon en jarama honko jaareɗen eɗen duwonomo noon yo Allah yurmomo yaafum en duwonima bandiraɓe ɓe fof en duwonima gallo en duwonima pulago fof eko wona pulago fof saabu keesi ko keesi yimɓe fof keesi ko keesi yimɓe fof yimɓe fof jaara keesi hande noon Amadou Diallo ko ñalawma musɗo mettuɗo kono noon ala ko mbawɗen sowona jabrude ɗum Allah nde wonno ko kanko tagui innama aade makko ko kanko kadi waɗata hen ko welano welira jonko mbiyeten ko alhamdulillah Allah waɗi hande noon eɗen ɗo e mosquée Oumarienne ɓe mbiyen rawda levée du corps Keisi Bousso noon mbiɗa wawi haalde mum ko heewi saabu min o mo jiiɗa ɗo e Dakar gummi ko galle Keisi Bousso nde gummima à l'université garmi Dakar direct ko galle makko gonmi kanko jogui ñamdu amin ko kanko jogui yardu amin ndiyam yoɓirte min ganda no courant yoɓirte min ganda Keisi Bousso sa ari e galle he a wiya ko o woni Keisi Bousso walla meeɗa yiidemo andata hol gonde Keisi Bousso saabu hollum fondudemo hoore makko e yimɓeɓe yankinademo wondemo neɗɗo jiɗɗo yimɓe teddinɗo yimɓe Keisi Bousso mi ronki andude holto mbaɗanmo mi qualifié neɗɗagal makko moƴƴere makko yiddemo yimɓe yiddemo rendo goɗɗo ɓurinimo hoore makko yimɓe woɓɓe ɓurinimo hoore makko galle makko kanko wiyata mi ronki andude holno neɗɗo uddirta galle mum ha goɗɗo ara fuggo wontan uddite galle Keisi Bousso meeɗa uddati to Allah hoddiri hande 10 heures mbaɗɗen levée du corps o ngam dusdema ha toon to qabri makko nodemo Fouta Dungala to ganduɗa ko toon woni jibinande makko toon e jeeya Keisi Bousso ko Elmane Boussoɓe Keisi Bousso ko joom tabalde kadi o fiilama lefol to Dunga Thiili ɗo min gummi noon min jeehi Dunga Thiili fiiledemo lefol addinimo noon dañde ɗum neɗɗo ne wawi wonde fiilede lefol taw tawri ko bamum rona ɗum kono addinimo nde fiile ɗum fof ne hen kono noon addinimo kadi wonde fiilede kadi lefol e nder wuuro ngo ha boosa e ganare e law foof yaadi hen ko neɗɗagal makko e moƴƴere makko nde taw noon Keisi nefi no feewi e nder gurdam mum no woni Belgique ko kanko wonno jaatigui Fuutankoɓe kala fof wonde gummiɗo nde Fouta to mbaɗa won ɗummata fof sa ari ha Belgique to makko ɗo ko kanko woni jaati ko kanko woni besmoto ma o walluma daña liggey o walluma daña wona kayitaji ɗen gueɗe fof o waɗi ɗum ha Allah ittimo toon addimo ɗo e nder Dakar o woni ɗo kadi o wurda ɗo no gurdam wonde moƴƴam Allah waɗimo kadi o jokkodiri e makko hen a faami grand théâtre ko kanko wonno muɗum mum e Fuutankoɓe ɓe goto hen foof yiyonde hoore muɗum no woni wona grand théâtre nde kala fof wonde jimowo muɗum mbaɗowo mum pekan gona gawlo gona nalanke no Allah waɗi mo nde grand théâtre goto hen foof wonde heeɓi wonde gaɗel mum ha timmi Keisi ko Fuutanke kadi ko neɗɗo ɓeyduɗo Fouta ɓeyduɗo diwan mum ɓeyduɗo Fouta foof ko neɗɗo wonde julɗo dewo Allah jokko hen enɗam ko basal manggal woni ɗo Keisi Bousso no mbiɗen ni Allah nawimo law ladde o woni Belgique o yaari to banggue pinal hollirde rendo tubakoɓe ɓaleɓe ene jogui ɗo ummi ene jogui ko goni o woni ɗum kadi Allah waɗi nde Europe huccana Belgique kadi huccana ummotoɓe Sénégal Mauritanie koreji men o udditi nokkuji makko foof o jaɓɓi ɗumen o duusa ɗumen ha daña kayitaji mbiye bisimilla o walla ɗumen ha daña golle goto fof wawana hoore mum rimɗo e hoore mum yahaji mum watta kañumde jippinde o woni ɗum gurnam makko foof o meeɗani waylade to banggue yidde iwdi makko ga e nder Toro e nder Sénégal nder Fouta e nder kadi aduna ne yaaha
dawrugol ummi e o suɓi kadi ɗo yiɗi jeeyede heen gardinoɗo leydi Sénégal président Macky Sall nde darnata landa muɗum eywa ɓe jiitodiri heen o walli ɗum o darani ɗum par ce que omo gomnini kanko ɗum on saaha ko nafoore leydi ndi on heɓi laamu kañumne ruttimo teddugal ardinimo Grand Théâtre sibu ko on fanno yaari ha ɓooyi waɗimo président conseil d'administration Théâtre Daniel Sorano mi nanani e ɗeɗo gueɗe ɗiɗɗe o halfina fof ala fof ɗo nanmi hen ayiba e ɗum koto banggue ni ko président Macky Sall halfinimo ko laamu halfinimo teddugal eywa ittani to jeeyato dumga law kadi o andi ene jogui saaha mo foti darana toon ha ɓuura o yiili lefol laamu ardade toon population ardinimo o waɗi toon mandat timmuɗo o waɗi hen ko wawi maire noon wonɗo mbawɗa hadde surtout e maire ji diwanuji men ɗo usine aji ngala ene jooɓa lempo ɗo population gonɗinani lempo ko an biyaɗo maire woni ko yimɓe kala kewi ko an doganta kono o waɗi hen ko wawi donc ko mbiyata ko o felli fiyande makko neɗɗo noon waɗɗe ma tan caggal aɗa gonɗini Allah ko ndewata ɗum ko hakkude ma e joome toppitade ɓesgu ma ɗum ko alay saago hay goto toppitantako ɗum woni moƴƴo tan ko ittowo tamuɗum doole mum peeje mum e sembe mum tampana yimɓe ko heddi ko alay saago ma koko woppude ɗum nde temps keddiɗo o mbasa joɗade foftere ma tampana yimɓe ko on woni moƴƴo rendo on woni moƴƴo leñol donc Keysi Bousso Diawo e moƴƴuɓe meɗen donc arde ɗo hen hande rendude bandiraɓe foof duwade par ce que hande o ko ɗum tan o ɓuuri sohlude e nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna ɓoyen sakkanademo e donademo e gonɗen ɗo kadi koye haalirde Oumar Doro Koumé mi haali ɗum hanki kala neɗɗo jaaɗo e nder rendo meɗen omo jeeya e duwanteɓe kankone sibu ko dariɗo no moɗon ni onon foof heddi noon ko yo Allah heɓɓit ɓesgu makko wa kadi ne fannu mo yaari o ko darogal e waɓede makko en ni jogui tambiɓe gueɗe pine woɗɓe kadi jaara banggue goɗɗo oto hay goto bonnit ɓeɗo de ko gamri jaranno ko pinal jaranno an jaaruɗo fannuji goɗɗi o leydi ne sohli ɗum jaaru ɗum ɗo kadi leydi ne sohli ɗum ko fort rendata woni leydi donc ko ɗum ɗo woni ko addi en ɗo hen garmi ɗo ko inne jinnaɗam Demba Hafsat de Demba Dado Sow min gari ko hande ko ane ko mawni vraiment Keysi ko neɗɗo moƴƴo min guidirimo hôtel nana Agname Goli wiyete hôtel o wiyete ko Keysi Bousso kanko indira Agname Goli naɓe fof ne gandi fo diwan Fouta fof ne gandi hôtel o joni jinnaɓe ngala ɗo mbi comme de mi yomi ar mi tawatere affaire o ñaago Allah tan yo Allah yurmo yaafomo yo Allah harmo aljanna mi jaay Muhammad sallallahu alaihi wasallam vraiment Keysi fewni liggimo no fewi liggimo so yi o jamanu arɗo ɗo fof no andu vraiment o liggimo inchallah on jarama inchallah ɓe inna lillahi inna ilayhi rajiun kanko Keysi yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnomo aljanna ɓoye sakkade e duwaɗi kadi kanko kadi ko perte mawɗo fuɗɗade e dumga laaw fayi noon e laaw minen laawankoɓe ha heeɓi département de Podor ha heeɓi leydi ndi jaagol makko kadi au niveau national foof haalama hen kono toni kadi ko neɗɗo mawɗo jaar makko gila omo woni Belgique ha ko ari ɗo ko woni o arti ɗo e Sénégal o dañi des responsabilités administratives woni directeur Grand Théâtre o woni PCA kadi sur le plan politique o woni maire kadi ɗo ha ɗo yahata ɗo mo jogui yimɓe hewɓe wonɓe caggal makko yo wondi e omo dilla donc ko carrière rempli o waɗi eɗen jetta hen Allah no fewi o woni carrière makko dartiso o woni carrière makko oɗo administratif e politique foof Keysi Bousso ko neɗɗo ciwɗo guila ko ɓooyi mo andunoɗo mo andama fof ne nanno inde makko
kadi ko fuutanke omo e modernité kono mo wone tradition modernité par ce que ko wonno to e Belgique ko ɗum ko art international ko intellectuel uji mbaɗat ɗum kono kadi sa yi Keysi Bousso ne jooɗode Ganda Fadiga en ne jooɗode Samba Demba en kolline piye goɗɗum ina woni ancré fuutankagal muɗum ko gorko moƴƴo donc une grande carrière kadi ko neɗɗo simple remarque tan mo mbanmi e makko kanko Keysi on waɗa politique omo dari politique omo jogii ɓe wondi ha heewi kono jogii kadi ɓe o foɗodira so cuuɗi maɓɓe so e nokku o kono ko tubako wiyata affable ko neɗɗo mo ganduɗa ma donc commerce très facile so dardima yimɓe a anda kanko watta dixegde gonduɗo e makko wona par ce que so yimɓe dariɓa to won ko yewtude wona koye haalde wona koye ɗumen il est sans façon ko neɗɗo mo ganduɗa ma jaggata haydara vraiment minenne ko ɗum min jiiya makko il appelle les gens il regarde les gens wondaka calculde ɗum ɗo wayini so ɗo wonde yimɓe tan kanko ɗo wonde neɗɗo ɗo hankkadi hay barriére goto ala ko ɗum duwanama famille makko duwanama dunga law foof duwanama law foof yo Allah wirmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna e communauté kadi wonnoɓe caggal makko fof kadi duwanama e haqqi kadi ko waɗi e ko kadi neɗɗo kam mo ganduɗa ma wonko waɗi tigiri ko ganduɗa ma ko moƴƴi e ɗum noon yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en mbi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun en jarama ɗo noon neɗɗo mawɗo neɗɗo moƴƴo neɗɗo mo ganduɗa ene wawi aduna ene andi aduna saabi woni caggal leydi arte leydi ndi heeɓi fonction ngaji ɗi ganduɗa tiɗɗi yanti hen kadi dañi fonction ngaji politique tiɗɗi en jarama noon jaalal leñol en jarama neɗɗo moƴƴo e mbiyeten tan ko yo Allah yurmomo yaafomo yo barke makko kedde meɗen ko neɗɗo mo ganduɗa ene wawi cehilagal ene jokka enɗam e kadi kala ɗo jiiɗa ɗum nana jala ene haalda yimɓeɓe te kadi ko neɗɗo newiɗo Allah noon foɗodirtaki hay goto o nawimo ñakoɗen Allah subhanahu wa taala ko yo Allah harnumo aljanna o henno en ɗo heedani en fof yo Allahu lamɗo o heeɗen ɗon ɗum tan ɓeydo hen en jarama neɗɗo moƴƴo julɗo jiɗɗo bandu men ganduɗo cehilagal yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna min de ko hande yimɓe hewɓe nani kaala kono min maroko on finde wotere on woni ministre de la république Ablaye Daɗo jooɗiɗo kominen jiidi wuuro ko miñe amen so yimɓe wuuro keesi gaari ko gallam yata gallam kanko e Mamoudou Dia ɓe nawat ɗumen ko gallam kanko keesi yimɓe wuuro makko so gaari bokke ne garde Ablaye Daɗo ko gallam o nawata ɗumen kanko e Mamoudou Dia kamɓe mbaɗi noon département Podor oɗo mawɗo ɗo Mamoudou Dia jooɗiɗo keesi cehilagal amen fuɗɗi ko gila hanki tawi hande arani ko neɗɗo mo gandumi mo gowmi gowɗomi mo gandirmi noon cuusɗo gonga waɗi saaha keesi ne rokkira galle muɗum nden no wanno événement o wi mi haalanta yimɓe fof kono an il faut gara jaami ko ha galle makko min o kaldo e mon ko neɗɗo mo gandumi mo gowmi mo korsinɗomi te ko neɗɗo moƴƴo aɗa andi yimɓe ɓe ɗaccata ko ha neɗɗo yaaha gona e wiide ko moƴƴo keesi ko neɗɗo moƴƴo ganduɗo gueɗal dokkowo gueɗal goto fof mo rokka ɗum gueɗal mum yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna bandiraɓe sehilaɓe Windere TV on jarama eyyi en jii kay yimɓeɓe gaari Keysi Bousso noon ko neɗɗo gandaɗo ko neɗɗo kadi ganduɗa mbiru jamanu mum Keysi min gandiri joni kene wona duuɓi 30 ɗo min gandodiri kono gandiral men ngal ɓuuri tengtude koto Belgique to wonno toon ko professeur de danse africaine udditolma on sappo joyi école ala wuuro ngo presque e diwan Belgique to yata o e nder Flandre e nder Wallonie foof Anvers en Louvain la Neuve en Ottigny en e guure goɗɗe e goɗɗe eyyi foof mo jogui toon école aji makko mo jangguini tubakoɓe gamiri ɗum o wonirno toon kadi o woni toon jaatige Fuutankoɓe o woni toon jaatige ɗanniɓe o woni jaatige Seremɓe o woni jaatige Nalankoɓe
ɗum noon ko kanko Keisi Bousso temedere galle mbiminen toon hannde ene galleji ɗi ne darni galleji goɗɗi fof koto galle makko ɗo gummi kanko woni jaatigui mumen Keisi noon ko mbinomi hanki ko wona Keisi mo Dumga Law tan walla Keisi mo Fouta Toro Keisi komo Fouta kala woni holɗum woni Fouta Toro rewo e worgo woni Fouta Masina woni Fouta Ɓundu woni Fouta Fuladu woni Fouta Karta fof komo Keisi kadi fof kadi Keisi ne jotodiri mumen eɗen gandi ala nalankoɓe mawɓe e ñeñɓe men mawɓe ɓe Keisi nafani ɗo ene otoji e fof donc noon ko neɗɗo darnude pulagu jiɗnude pulagu kanko pulagu tan o yinno ɗum tan kadi woni kadi gurdam makko mbiɗa sikki noon hannde kala kalɗo e Keisi hunde minen ɓe min poti haalde e Keisi woni dental pinal pular nde min jooɗi min mbaɗi trouvaji ma won trouvaji nogas walla sappo e quelque nde o noddi Ablaye Diallo oyi min de mi ari min woni directeur grand théâtre Ablaye jinmi noon ko ƴewanami trouvaji moɗon ndi moni fof ƴittum hen yimɓe joyo gaddon mi waɗan on programme ndeni Ablaye waɗi noon pelɗe fof gari moni fof addi yimɓe joyo donc e waɗi wiɗi min grand théâtre koye makko min puɗɗi nande million ngaji ɗiɗi o rokki fedde nde million ngaji ɗiɗi kadi o wi min kadi yomin juuɗo henna te kadi sa ƴeewi nden nalankoɓe ɓe dañata haydara ha ko ɗon ɓe puɗɗi moni fof fecci totta ujunnaji nogas ɗum fof Keisi waɗani ɗum ne ko Pulaar waɗani ko ɓiɓɓe Fulɓe waɗani saabu so waɗi nalankoɓe Pulaar ma waɗo moggoji Pulaar ko Pulaar waɗani donc Keisi haɓanama Pulago eɗen mbiya tan Yallah yurmomo yaafomo anani kadi o teddini min kadi duuɓi tati on waɗi ɗum hitande fof min mbaɗa programme ɓiɓɓe Fulɓe gara ha keewa ɗum ɗo henne ko ɓamtude leñol oɗo henno vraiment ko yakare leñol ngol kono noon Allah kadi wawi lomtade Allah lomtanmo ɗo eɗen jogui ɓiɓɓe Fulɓe kadi nan ɗo yoɓirtino ɓe jagga ko wayno sa ƴeewi hannde ko wayno wiyeteɓe Djiby Oldu en hannde kañumen nan darni Pulago donc yimɓe yoɓirtino ɓe jaggana Pulaar o ɓe jaggana Pulaar o minen ɗo min darni Pulaar min joni ma duuɓi 40 mboɗon woni hen he mbiyan kata mawni woppon mbimi wawa puɗi Pulaar woni koye ƴiiƴe mam donc ɗum ɗon noon wadde tinde noon min jiiɗi haalde Keisi Yallah yurmomo yaafomo haalnamo aljanna o gollanima leñol ngol o gollanima famille o Yallah yurmomo yaafomo haalnamo aljanna ɗum nan jinnoon ɓeydo hen fulɓe fof kadi jaara ɗum ɗo Keisi Bousso ko Keisi yimɓe fof Keisi ko Keisi yimɓe fof Sénégal e fulɓe fof o ndendi Keisi Mauritanie Sénégal fof ndendi Keisi donc so Keisi yani vraiment yimɓe dañi ko muusi ɗumen e leñol ngol ɗum noon ko duwanade mo kadi wiidemo yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kono komin gandi e Keisi Bousso ko ene heewi limota ko min mbawa ɗum haalde min kam banggalam komin musidɓe tigui rigui guila haydara keɓani ha Allah nayimo Belgique ha ko artata ɗo ko fof sa fof o nodda tam kala nde o naati wuuro ngo nodda tan min jindira min jaada ɗo ha Fouta min mbadda hunde fof ha Allah joƴinimo kadi o naati politique ha o jooɗi grand théâtre premiére nde o jooɗi grand théâtre o noddimi o wimi ar garmi o wimi noon aha Allah waɗi en ɗo an gadimi miijade ko fati affaire mogiyankoɓe ɗum noon jinmi ko ndendina troubaji mogiyankoɓe fof garon ɗo mi walla on eyyi mi walla on ndew noon lawol noon mi walla on eyyi mbimi so Allah jaaɓi inchallah o wona troupe moon tan de mbimi ala o noddu troubaji noddum sappo e jeeɗi troupe noddum ɗumen gaari jooɗi minen fof min jooɗi min kaldi min jewtidi min mbaɗi kayitaji laaɓɗi min nayi min mbaɗi déposé e bureau makko o walli min ballal ngal ganduɗa minen gaɗi joué grand théâtre e fulɓe ndi fof nooti donc en mbiyamo yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna yo Allah moƴƴa makko toon yalla to woni foftorde makko en duwanimo bandiraɓe fof en duwanimo fulɓe fof en jarama dottugol sehil men ɗen jaadiɗo meɗen hono Keisi Bousso eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo bandiraɓe fof gaari ɗo noon Keisi noon ko hakkude amen ko no woɗɗi no feewi ko Allah waddi amen ɓooyi wona pour saaha ko sikkite ko ni politique min meeɗa yaadude hen kono noon ko omo yiɗi mbiɗa yiɗimo min liggodira e ko faate e ko mbaɗanmi ko min ko Adja Dewa joguimi hatta gandanɗa hoorema mo nanguini men ha hanki ɗo yeehi ɗo ha ɗo joni ɗo gonen ɗo omo eɓe jaworno yaade Amérique délégation plus de 40 personnes omo wonno réservé aɗan ɗum noon kadi weeɓani kadi minen jeyda wonino maire amen ɗo Dumga ɗo ndo yaltinde kadi ko jinnaɗo amen hono Ibrahima Gaye lomti toujours amin jokkidiri hen amin gondi hen probléme meeɗa wonde hakkude amen kadi ko nangganɗo département Podor wona debbo wona gorko en jii ko waɗi ko woni galle makko ala gallam ala galle heddiɓe wona ministére wona député ko jogue galle makko ala jogui ɗum ko loose département Podor ko Keisi ko département Podor fof jagganno wona debbo hen wona gorko hen ko neɗɗo darinoɗo kadi sa yimo sa wiya ko woni Keisi Bousso andata a nanat inde nde tan o wondata koye sukaɓe rewɓe worɓe ɗo ɗo goɗɗo ɗo min gonɗo joni o loosi ɗon wona koylel wona hunukayre wona jayga wona aram eyyi min ko titortomi ko eyyi kamɓe ko jeeriɓe goni ko Dumga min komi cubballo kono mbeɗani ko neɗɗo tiɗɗo neɗɗo gandanɗa hoorema jiɗɗo bandiko hen hande amono jogui ɗo ko luwantuno sukaɓe koylnaɓe mbaali ɗon wornaɓe mbaali ɗon hunukarnaɓe mbaali ɗon jayguenaɓe mbaali ɗon aramnaɓe mbaali ɗon yiɗande hoore mum wona nande bandum ko nanggannoɗo leñol ngol ko nanggannoɗo sukaɓe no wadde hay sukaɓe ni mimi wawa ɗum goɗɗo kadi e département Podor wawa ɗum Yallah yurmomo yaafomo Yallah yurmomo yaafomo ko neɗɗo tiɗɗo wonko wawi caggal leydi Belgique
sukaaɓe heewɓe nan toon han ene jeela dooro men e ñaamana heen liggoo no jokkini sukaaɓe mumen ko kanko nawi ɗumen kanko waɗi ɗumen heen ɗum noon mbaara ko ɗum ɗo Allah hoddiri ɗo ɗo gonɗen ɗo tan lissi ɗe wona hanno Amérique de mi yiɗa haalde ɓuri 4 personnes taw ko ɓiɓɓe koolinaɓe nannomi nder mi haalnani ɗumen jinnomi ko ha fo gasa Allah waɗi Allah hoddiri ni en est ce que ɗum no weeɓi wonko Allah hokkunomo enen yo Allah heddu men ɗo ko juuti yo Allah heddundo men ɗo ko juufi bandiraɓe no fof ngari bandiraɓe fof ngari min délégation am mi ari inde Adja men o med voyage ko partout min jarata ko neɗɗo nangannoɗo amen wona seeɗa ko nangannoɗo bureau o ɗum waɗi nde ɗum paari directeur o woni ko endo noddumi ɗum téléphone wi kam kala kono waɗa hen waɗ kala ko ganduɗa aɗa wawi wadde hen haw yetto cuuɗi haw arta haw yetto waɗ min yamirma aɗa ɗum kadi weeɓani wondi kamɓe koɓe enjeeji kono aɓe gandi no mbannomi e keesi e nduno en ɗon fof potorno ustade Mamadou Seydou Ilimane hono Keesi Bousso eɗen mbawi wiide hande dendagal ɓiɓe pullo dendagal ɓaleejo dendagal gonɗo Belgique ko kañum waasi nduɗo fittandu nde wonno ndeysan Keesi Bousso eɗen gandi ko joom gueɗal no feewi ko tinnoɗo ko darninoɗo jinnoɗo pulagu yiiɗi mana bondu men yiiɗi culture africaine yiiɗi culture pulagu machallah ko kawe séré ko lesikin machallah donc noon so tawi ɗe gueɗe mbaɗi o yalti aduna ndeysan yo Allah yumo yafomo yo Allah haɗum aljanna fala budde noon min gara min mbaɗi témoigné e Keesi hol makko weeɓani wonko yiiwe makko machallah ma al yino ma no hokkuma ɗum gogo omo hoyfi omo lessikini jawdi makko a famide machallah kala ko daño e hende bonduki en o walli julɓe o walli mana miskineɓe o walli banduki en o walli leydi ndi machallah ala ko fondi Sénégal ala ko fondi Fouta ala ko fondi Pulagu e ndu noon dendagal dungu fof no fotorno e nduno dendagal Laaw fof no fotorno e nduno dendagal Sénégal fof no fotorno e nduno dendagal Belgique fof no fotorno e ñawgal famille Allah ko dono taw way kono wayni weeɓani noon ɗum woni ɗum haalde yo Allah yumo yafa yo Allah haaldum aljanna keesi men enen kala keesi Sénégal fof kono keesi Pulagu noon ko neɗɗo mo ganduɗa o hersani o hulani haydara e ko jingganta pullo nde o woni grand théâtre nde o yañani yimɓe fof o feɗɗitan ɗumen laabi fof kala ko yimɓe garan ɗon wiyata kañen jeeyi ko wona ɗum ko ne enen fof kadi eɗen gandi labde makko reedu min noon neɗɗo jaaɗo ha innirma ɓiɗɗo kam hankkadi ala ko mbawɗa ala ko heddanma haydara wi ko nana Belgique woni afa makko e mo wiyata bébé o ala inde wonde ko defa wiyete no eɗen duwanoma yalla yurnomo yaafomo yalla harnomo aljanna yen ɓoy sakkanade moye duwanademo wardi foof Allah jarama Seydi Diallo mi downima Windere TV d' abord mi downima Sénégal na mi downima fulɓe foof kono mi downima aduna foof keesi komo Sénégal keesi komo international saabu eɗen gandi keesi ko waɗi e nder pinal ko keesude nayi pinal fulɓe to ene woɗɗi eɗen gandi nawi keesi Belgique ko pinal nayi mo toon ganduɗa hoorema ko yaltinde pinal fulɓe fina tawa meɗen ha kala pullo ummiɗo ɗo tawi mo Belgique omo jogui galle makko 3 étages ganduɗa hoorema kala garɗo wiyatama ko ar woni hen ha dañƴa ligguey foof eɗen gandi ɗo ɗo galle makko ɗo debbo ala ɗon ko galle makko ko étage woni hen ko étudiant ji ɗi ko duum gonaɓe wadde keesi ko mo leñol tigui rigui keesi nde yeehi grand théâtre nde yimɓe fof ne gandi ko ƴetti toon ko ne heewi ko waɗi toon ko ne heewi ko gorko cuusɗo ko gorko jiɗɗo kadi fulɓe min e hooram min komin sehilaɓe tigui rigui ha ganduɗa hoorema ko min addi toon ganduɗa hoorema orchestre Aragon nde ɗo 2018 o yomi tinno min gadda toon par ce que kanko ɗum ɗo ko hunde wande fayida orchestre Aragon ummade Kiba ara ɗo fija e nder grand théâtre ko hunde mawde o añi ɗum ha ganduɗa min wiyatami tan ko Ndiaye Salsa gorko belɗo min mbaynodiri o mawon balɗe 15 o noddimi mbiɗo woni o noddi Badiel Fall mbiɗo woni nder bureau Badiel Fall ñande aljuma o wi komi garowo toon Badiel wi kam fat keesi ara mbimi ala temps par ce que keesi so ari sonano wara yimɓe gulali min gona e jalde min jeehi wadde hande oɗo sa yiɓe ɗo yimɓe arɓe ganduɗa hoorema aɗa faama ministre uji ancien DG ji ancien député ji rewɓe e worɓe banggueji foof ganduɗa hoorema Hadja Oumou Sy kanko nanni ɗum ganduɗa hoorema toon to grand théâtre ha joni bureau ji mum nan toon wadde ko jingo eɗen mbiya kadi eɗen jakori ɗo ummi ɗo e rawɗo ceerno Saydou Nour Tall tanum furankoɓe kala faaro furankoɓe kala mosquée omarien so tawi o yeehi o nawama ganduɗa hoorema toon to gollere eɗen mbawi wiide ganduɗa walla toon to Dunga eɗen mbawi wiide ganduɗa hoorema eɗen jakori ma Allah ganduɗa hoorema hokkumo jaam kanko keesi hokkamo aljanna ɓuurotode aljannaji mi downi bandiraɓe fof Allah jarama on jarama